Sinno joomam hokkami doole hami wawa yafade annomi. Parce que ɓe ngonda ɓe pamanay dara. Nene baba ndu woni min dow lawol ngol ne musi kono so min jetti mum ɓe putina gite ɓe ndara. Seck. Seck. Ana acci ɗo yurtuji min jooɗan ni. Ganda kam ko ñalle aduna hannde o. Mais kurus an kurus, ko jam. Ko jam gattiɗan ka kirawɗo. Ɓeyɗa ano kalnaɗo galle ma ko kiremeje tan, golle puuɗeje tan gonɗa ɗum. Min mi annda on neɗɗo hirrirta debbo tan ha, tan ha, tan ha. Kiremeje ɗo kam, an kam ɗen ko pirti ya. Wallah. Yan. Neɗɗo mi hirata. A hirata? Mi hirata. Ya ñande birti damar galle mon noon mbiɗa, e piɓɓe noon wi heetanade, wona ko labbi am na mbaɗɗa jani mo. Ya ko gertogal mo wuji. Gertogal. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Baba, mbaɗen? Oɗon celli kay? Wona baasi ala? Alhamdulillah. Jam woni? Machallah. Min de ko kaalis jeeyami. Ha? Kaalis jeeyami. To woni? Kaalis dartata walla kaalis jeeyata? Kaalis jeeyami. Onon kam. On nani? Kurus am o fooɗima. Min kay mi gila nanan wiyama accu wirdu. Allah addani men to woni? Min kay mi nanon ɗo ɗum tan. Wonde kaalis ni kaalis o ko mi jeeyowo. Kaalis kewɗo noon jogimi. Aha. Kaalis o heewe junggam. Mbiɗa yiɗi yeyde hen hunde quoi. Ɗum kay, gila weeti, min darta coggu fulfulde. Ko joni kaalis o. Ah. Ko kala mo dokkumi 2000. Ah. Coɗɗo 2000. Ah. Mi leli yogge to debbo mum. Ha weeta. Ha mbimbi. Ko ma sata kay. Eyi. Mi yaha mi yurnito ko woni gallam ngon ngara so, o, a jaɓi? Ɗon jini hawni seeɗa. Ah, min, ani? Min ngam mi jaɓi. Samba? A jaɓi? A jaɓi. Mi jaɓi. Awa, tinno e hoore ma, min ngam mi haɓi yeeɗ. Min ɗum ɗo kay, min dammi neɗɗo, ɗo waɗa saglo, saglo waɗi ni, waɗi noon. Bon, mi yehi galle quoi. Min neɗɗo margay. Addane ɓe. Jam. Ala, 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 ala. Debbo. Joni mi harmini. Hokkam, hokkam kaalisam. Ala. Ah. A heɓani debbo, a perdi. A waɗi imoyam. Imoyam. A acci, a wiyama acci. Mi acci, mi acci, imoyam. Aɗa yaade. Mais feere hello ɓe. Hokkam kaalisam. Abonnez-vous.